Why? Bebe, kono no yeta liyo. Gano foti moƴƴano. Ye. Kon ben kike moƴƴano. Gano foti bre yimɓe aray ga moƴƴano. Ɗum min sago an chaque fois aray ga fijen quoi. Napita. Kono al ngala ngorejo ma onno ga. Min tigi mi andano mo gago. Parce que ayi en foti to ga. Andi ko non. Ɗo ngandi ko ɗo mo wondirta. Andi biro kan gari mo yiɗi ka fijete moƴƴano. Min sago an chaque fois en aray ga fijen ɗum an recré ɗen quoi. Joni a faɗara chaque samedi ko mi wayno modi Allah yone remi o. Ara mi aray ga fijen. Aray ga fijen hay liyo no foti moƴƴano. Wallahi ga welila moƴƴano kamen. Recré ɗen no manna. Déjà mayin kadi. C'est hande yote may. Ani non ko ɗum mi faala joni bebe. Modi a wino 18h ko taw mi hewti fi. Ta yawlam quoi. Combien de jours en ala yiɗude? Hande ko ga wonɗe waalo. Sen iwi ɗo joni kaka suudu wonde yawde ala hoɗum. Mi waynuraki ɗum ko wilan 18h are mi. Hombo bi huɗaɗo on da wolade. A hooti wo janggo bimbi si Allah jaɓi. Accu fi Allah. Wonnima ko wolataɗa koye woltata noon laabi ɗum. Fi Allah bebe accu mi hoota. Fi Allah kadi. Andi tigila mi ari. Mi rey ko maɗa e fiji ha. Ɓe peeri kango ko ton mi acci. Ɗum foyde fijude ɗon. Jon noon accu mi hoota ni lan 18h. Min ha jango gasale mata a faami. Voilà, a hooti wo janggo en basi tout. Jon noon si mi hootare 18h. Joni o jaɓita mi yalta ɗon kadi mi waynike mo haji o jaɓata ɗum no hande min mi tefa ɗum. Combien de jours lan tantudema? Combien de jours en ala yiɗude? Yiiden hande mi acciramani impossible. Fi Allah bébé an kadi mi jeejima fi Allah kadi accu mi hoota fi Allah 18h yoni. Sedi Jango mi yahay kadi ñallen. Jango go joni chaque jour mi yahay ñallen so lerɗo yehi golle wo mi yahay ñallen. Jango hotta lanni bala mi hootata noon. Ɗo kono noddita la Sénégal eɗen ndila wonde me funko eɗen fijude quoi kon waɗi allahu akbar abdan ko honde tuma heɓata hakkil hakkil honɗum faaldami heɓ honde tuma heɓata an hakkil honde tuma ɗaɗi science ɗima hiɗa andi abbolan an tigiɗa andani hoorema jinko dombanoma ɗa andi mo wonde moodi di ko kellerni ko 17 heures ni 17 heures ni nanum futuro hewa woni si futuro hewa noon ko onno jombaɗo ko foti futuro haramo kam mawdi makko mon frère andu ko nu ko ɗum fi Allah enu laɗo sela jinko ko yewta tunno bro min sa faalaka en haɓuta ukko hakkunde lan e binet fi Allah ɗum ɗo fof ko jalousie ɓayɗari ga lan fiɗude mefuga kuga ala hay kele moƴƴo quoi min ta wolanannomi gére rabinet ta wolanannomi gére rabinet min jalousie ko min andi on no gérita mefre hande ok min mbiyata mi jalousie quoi kono an hakkille woni ala mi teyi pas famude mi teyi awa seke ala mijitade to moƴƴa quoi abi ko ɗum seke ñallal ngal fof iɗo wondi nokku ngodu par ce que mi aynoke tato ƴawra ka travaux ka an jombaɗo ɗum ƴawra ɗum jolda teyi pas mi ari kadi ka journée ga mi tawi o gaga ɗo fubbare ga toujours mi noddirma sera ɗo habbola andi kanko mi noddalimo ga andi kanko mi noddalimo ga ko ɓay ko henen ɗum partenaire ko yawre ka o yawre ka ɓay kanɗa yawila ko an mi wawata haalande ɗiɗo na kanko goy ko an mi wawata haalande ɗiɗo par ce que ko enen ɗo andidiri ɓuurimo kanko andi min partenariat ngal men ngal taw min no ɓuuranan piiɗiɗi fota ko ɗum sina joƴƴindema sera mi haalnama en plus de ça ɗa hulanma probléme on mo jokkuɗa ɗo moɗi makko no mari moyen mon frère
Moni makuno mai mwendre rero soka yenye pop mere na antu sokata. Mimi pati tinaka ino. Osokete wahendo karikala wundu skuti ma soka unti Mimi pati ngit kere armi wanda le binet dada le jombe. Kumilang andi binet. Koming e binet wondi adel de binet jombe. O jomba no feki level mengande kadi mon frère. Boro no dimpiji. Mimi sofi ndina kairungo e biru. Andi ko nyulama kutabe soke. Minya Bende kama minga be hendo to la mon frère parce que c'est data. So kuma minga ram so seldum. Min anyande yew e wa metina la berne ko lay. La yaw binet garim la yaw de toto. Bebe, como mano deu é? Bebe, ani mira o futesi. Kwa lengo kuli twada mkuto totana to. Désolé, votre appel ne peut être. Como joki? Mais non. Vendeder, ajo no arali. Ona mare nasi. Mariage. Bienvenue sur le réseau Orange. Votre correspondant ne peut. Hey, ata ninka ko bayo. Nene. Sustain malandi. Bienvenue sur le réseau Orange. Binet. Fais oui. Bienvenue sur le réseau Orange. Ment. Anti mimi dande o futes quoi billahi wallahi mo di ma no mari yawre quoi mo hajjude county fukoto don danade atunan Comment dire mimi te fa patinay wa ma no de 2h du matin. Désolé, votre appel ne peut être traité. Marinas, ha 2h du matin. Non. Tata do go to sinale sanata. Danta, rota watala. Do danta ko sella jabi. Hande yotuda o mi andelera tuda sella. E puis no dam gado salo de cross de. Betike de cross handi. No hara ko otuta puma. Min e moti ma ko kombo atima andu ka kombo atunan mi da fute sonde Mengal dano mi wala ko fi dum wani. Jono si andi da rega na da mata list no ara ga len programme me de o moy Otanti mo termo numéro makko no bulo. mi da de Wona nayla. mi da Ko fi dum wani. konti photo do tata duman don de min ta goddo fijirando voilà andi hettugol mako problème argol do kade pertir bugol la Mon mari. Kun mo lamba.